Hino jeyaa e sabuuji ɗin, ko ko wi'etee alqusuru fi tarbiya. Yaani raɓɓinɗinaare nden, telen ma ka ne'ugol fayɓe ɓen. Si en ndaari enen baabiraaɓe ɓen fewndo hannde, mo kala hino occupé, mo kala hino maapi, mo kala hino doga tun e programmeji mum. Woɓɓe e me'en, hay ko yiidata e fayɓe mum ɓen ɗon a taway ɗuuɗa. Si yaltii bimbi law, adi fayɓe ɓen finude, yaha lekkol, dawi yahii golle e programmeji mum, gurgurunno ton haa niɓɓa. Nde no arta, no gasa fayɓe waaltooɓe law ɓen hara ɓen ɗaannoke. Ko non wonira. Ɗun ko enen duhiiɓe ɓen. Sonnaaɓe ɓen kadi jooni, nde aranun hari ko ɓe anndiraa wonugol ka cuuɗi, e tambitoo fayɓe ɓen, ne'a ɓe needi moƴƴiri. Hannde si en ndaari fayda sonnaaɓe ɓen e wi'ay no ɓuri faaleede duhiiɓe ɓen heɓugol golle. No wi'eede fow foti, sonnaaɓe ɓen kadi no gayna kala ko duhiiɓe ɓen gaynta kon. Ɓe waɗa e golleeji men ɗin fow. Ɓe naata ka julayaagal, ɓe naatay ka loototooje, ɓe naata ka mécanicieyaagal, ka menuiserie, ka tailleuryaagal. Piiji ɗin fow jooni, ko wi'eten ko hiɗen fota e maɓɓe. Donc debbo on, sonnaajo on yaafo ɗon. Sonnaajo on yaltii ka suudu, ɗaɓɓoyii goɗɗum. An kadi, mawɗo on, a yaltii a ɗaɓɓoyii goɗɗum. Ko hombo man lil awlaad? Ko hombo luttata e sukaaɓe ɓen? Ko hombo ne'ata ɓee ɗoo sukaaɓe? Idan kay watta yila muraadu moƴƴuru ka cuuɗi me'en. Sukaaɓe ɓen heɓanen ɓe tan, ne'en ɓe needi moƴƴiri, jannen ɓe. Sabu annde wondema ɓee sukaaɓe, ɓee fayɓe me'en, ko ɓe responsabilité e me'en, ko e me'en yeeso Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu no daali, "Ya ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Allah wi yo en dandu wonkiiji men ɗin, danden hoore me'en, danden kadi yimɓe me'en, e ɓeynguureeji me'en ɗin naatugol yiite. Ɓeynguureeji ɗin ko ɓeynguuli ɗin, kañum e fayɓe ɓen. Dandiren ɓe honno? Jannugol ɓe, ne'a ɓe, waajoo ɓe, tindina ɓe haa ɓe wona ka laawol feewungol. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam kadi en anndi ɓe maaki, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." En fow ko en ayninaaɓe. Mo kala e me'en kadi ko lanndeteeɗo kon ko ayninanoo. Ɓe janti gorko on ko o ayninaaɗo e ɓeynguure nden ka suudu makko, ko o lanndeteeɗo fii maɓɓe. Idan wattane yila muraadu moƴƴuru fii nden ɗon toɓɓere needi ndin, heɓanen sukaaɓe ɓen e programmeji men ɗin, heɓanen ɓe tan no ne'iren ɓe kamɓe kadi needi moƴƴiri, sabu enen kadi si mawɓe ɓen ne'aano en, en no gasa en ɓurayno no ɓe wayi nii. Idan heɓanen ɓe tan ne'en ɓe. Ka ella ɗimmo on, at-tafakkuk al usari. Si en ndaari ɓeynguureeji ɗin fewndo hannde, en taway galleeji buy ɓutto alaa ton. Ko huy hay. Si tawii baabaajo on e neeneejo on ɓe fotta, ñannde woo ko sonko. Ɓay ko hino renti, baaba mum e neene mum ñannde woo ko sonko, ñannde woo ko piiro. Sooro saarawi yeeso fayɓe ɓen. Ɗum ɗon haray ko wattangol yila muraadu moƴƴuru, no wona sabu haa paykun kun heɓa ko wiyetee kon haala nafsiya, dépression mentale, haala nafsiya. A yi'a paykun ɗo tawi ko wembi weɗu, hay ko janngata ko hakkille makko ɗen hara alaa ton. Sabu honɗum? Sabu mo anndi ko acci ka suudu ko hakkunde baaba makko e neene makko. Ñannde woo ko huy hay, huy hay, huy hay. Ɗum wonata sabu haa paykun wona stable, ɗum waawa ne'aade, ɗum jokka laawol ngol. Kono noon kadi, ɓe nganndi ɗum ɗo yaha kadi haa wona haalatu talaq kadi. Cerle ɗen kadi no ɗuuɗi. Ɗum kadi no wona sabu haa paykoy koy murta, paykoy koy ƴetta mone, ko wiyeten ko mental maɓɓe on, ɗum ɗon joua e maɓɓe, haa tawa fayda ɓe huutortaake, bonira ni, murtira ni, few, yo Allahu on hisin en. Idan hara ke wadda yila teren kadi ka cuuɗi me'en kadi, enen sonnaaɓe ɓen, e enen baabaaɓe ɓen, ndaaren, ɓay haray ɗen anndi fow lurray, wonduɓe fow lurray, haɓay e saa'i. Kono yo taw hara hawre men nden, sonko men ngon, murmindiro men ngon, ko yo taw hara ko ka suudu. Enen ɗiɗo tun, an e sonnaajo on tun, onon nokku ngootu, dukon ɗon, yewton ɗon, wowlon non ko wowlondiron ton, ko wowlondirton kon, hara ko hiɗo woɗɗiti e fayɓe ɓen, hara fayɓe ɓen so aali wondema baaba mum e neene mum feppa ñande woo ko huy hay, ɗum wallay ɓe moƴƴa. Hikken ɗon honɗum? Feewugol kadi mawɓe ɓen. Si mawɗo on tawi feewa, ko honno payun kun feewirta? Mawɗo on tawi haajaaka e juulugol, noddinte ɗon, harama ka suudu, juulde nden hino ɗa, o yaata few. Tawa en nanay walla hisin e musique ka cuuɗi me'en. Tawa woɓɓe goo yaha haa, wal iyaazu billah, tawa fiimay, fayɓe yi'a. Yaha haa tawa waɗay piiji ɓurɗi ɗum ɗon kadi, fayɓe yi'a. Bee wonen ko wiyeten kon modèle, wonen qudwa, ñemtinirgal wonande fayɓe men ɓen. Ko bee feewen bal ne'irgol, ñemtinirgal ngal, ko ɗum ɗon woni ko ɓuri moƴƴude e asaaliibuuji e laawi ne'ugol ngol. Ɗo yaa wolan paykun kun, waɗi kun, huuwi kun yi'a. Ɗo yaa waajo mo, waɗi o yi'a. Say noddinaa wo, yahi ka juulirde, juuloya, naɓoraa mo. So o yi'ii tuma ngal o newtoo ɗum ɗon, o njanɗa e ɗum ɗon, haa o wowta ɗum ɗon kadi. Idan haray ko faandiɗen ɗo, ko enen kadi mawɓe ɓen, ko yo en feewu, feewen, woniren no Allah subhanahu wa ta'ala faaliraa non, hakkunde men e makko ka dewe, e ka toraare Allah, e piiji ɗin fow, enen duhiiɓe wo, suddiiɓe wo, fayɓe yi'a ɗum ɗon e me'en, yi'a ngal ɗon peewal, sikke alaa, ɓe ñentinay. Ɗum ɗon wonaa ko suuɗii hay gooto. Hikken ɗon honɗum? ضعف الرقابة الذاتية مع سرعة تطور وسائل التقنية الحديثة. Si en ndaari fewndo technologie on hino développude moƴƴa, heña, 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 no yaawi. Wonde ɗum ɗon, no woodi ko wiyetee ko ضعف الرقابة, ma ayntugol Allah subhanahu wa ta'ala hakkunde mum e Allah on e golleeji mum ɗin. Ko fow goo no mofti, kono fow ko fii sukaaɓe on e yewtude fii mum ɗo. Si en ndaari hay ka needi, woɓɓe men ko woɗɗinirta paykun kun ko honɗum? Ko si mi tawii ma ɗon, si a waɗii ɗum ɗon, si a waɗii huunde kaari, hulɓina mo haa tawa ko baaba on hulɗaa, maa ko jannoowo on hulɗaa, maa ko kaari hulɗaa. Henta yaala ɗum ɗum. O waɗay ko faala ka. Idan ko en gergo raɓɓinɗingol, ko yo en mawnin kulol Allah subhanahu wa ta'ala e ɓernde sukaaɓe ɓen. Geren haɓɓindiren ɓerɗe ɗen, yowindiren ɗe e Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗum waɗay haa si o yahii ka buruure, ɓay ka fulawa ga wonɗen. Kanko tun, hay gooto rentaa mo. O watta sikki sinaa ko Allah yiɗi yarli. Sabu honɗum? Sabu mo anndi Allah on no renti mo. So sokiti ka suudu makko, o woni ko sokitike ton, o ndaarata, o waɗata, o nanata, o hettata ko subhanahu, ko Allah subhanahu wa ta'ala yiɗi yarli. Sabu honɗum? Sabu himo anndi honɗum? Allahu on hino ayniti mo, Allahu on hino renti mo, Allahu on kadi hasboyay mo, lantoyto mo kon ko o wonno e waɗde fow. Haray kan watta ila ɗum ɗon kadi muraadu moƴƴuru. Mawni ko ko wiyetee raqaba dhatiya o. Jannen fayɓe ɓen, mawninen kulol Allah ngol e maɓɓe, reppindiren kulol maɓɓe, ɓerɗe maɓɓe ɗen e Allah subhanahu wa ta'ala, tawa ko Allah ɓe hulata waɗugol ko boni. Wonaa mawɓe ɓen, wonaa neene, wonaa baaba, wonaa karamoko, wonaa kaari, wonaa kaari. Si en waɗii ɗum ɗon tun, inchallah, ka on tigi woni wo, haray himo feewi. Ka on tigi woni wo, o waɗataa si wonaa ko Allah subhanahu wa ta'ala o yiɗi, o yarli. Hikken ɗon honɗum? Ko ko wiyetee as-suhbatu as-sayyi'a. Njaatigiiɓe ɓen, groupe on, paykoy koy, hiɗen anndi si paykoy koy, ko paykun maa ko moƴƴo, kun moƴƴi. Si kun ukkondiri, kun njaatondiri e groupe bonɓe, ko non doy, doy, doy kun bonirta. Haa kun bonoya pecek ka raɓɓinɗingol. Haray ko watta yila muraadu moƴƴuru. Wattanen yila, suiven paykoy men koy, ndarten koy, annden ko homɓe ɓe wondi. Groupe maɓɓe on ko hombo. Yalli ko yelaaɓe ɓen, kaa naa yelaaɓe ɓen. Ɗum ɗon ko en ndaaru ɗum ɗon moƴƴa, wattanen yila moƴƴa. Ɗum ɗon fof no jeyaa e ko wi'ɗen naane kon heɓangol tan fayɓe ɓen. Annda ko hombo yaltidata, ko hombo naatidata. Ko resɓe inta anil mar'i la tas'al wa sal an qarinihi. Fa kullu qarinin bil muqarani yaqtadi. Wota lanndo fii docteur tan ɗo, ta lanndo fii maɓɓe few. Lanndo ko homɓe woni njaatigi makko ɓen. Si en anndi tun njaatigi maɓɓe ɓen, no ɓen ɗon wa'i wo, haray ko non docteur Ibrahima Tano ko wa'i. Sabu haray neɗɗo on, gikkuji ɗin wujjindiray. Ko ɗum waɗi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maaka ni en, "Al mar'u ala dini khalilihi, falyanzur ahadukum man yukhalil." Neɗɗo on toujours hino e o ƴetta gikku. Yani njaatigi makko. Mo kala e men yo ndaaru ko hombo njaatoto, ko hombo wondata, ko hombo weldata. Ɗum noon kadi ko wadda ila muradu moƴƴuru. Ɓe maaki hadis o kadi, masalu jalisi salih wa jalisi su, jooɗodaaɗo bonɗo e jooɗodaaɗo moƴƴo. Jooɗodaaɗo moƴƴo on hino wa'i wa yeeyoowo parfum. Ko imma o yeeyama, ma ɗum o korama, ma ɗum urngol labaangol iway e makko e hewtama. Amma noon jooɗodaaɗo bonɗo on, yaatidiijo bonɗo on, no wa'i wa wuttoowo biwɗi. Ko imma o sunna conci ma ɗin, ma o sunnama, ma ɗum o yi'e barngol luuɓa, iwa e makko, ara e ma. Idan hara ndaar men ɗon toɓɓere kadi, ndaaranen sukaaɓe ɓen, e wondiɓe maɓɓe ɓen, ɓe ɓe wondi ɓen, ɓe ɓe naatata ɓe yaltata ɓen, foti non ko ka quartier, haa ka lekkol, fow hara hiɗen humpiti, ɗum noon kadi wallitoto en telen makka ɗumannagol sukaaɓe ɓen. Hikken ɗon honɗum, koko wiyetee alfajwa bayna sigar wal kibar. No gasa feewndo ɗo, si en ndaari en taway mawɓe ɓen hino to, sukaaɓe ɓen hino ga. Hay ka jooɗaade o, a taway mawɓe ɓen no to, sukaaɓe ɓen no to. Enen le no gasa ko anndunoɗen, mawɓe ɓen e payko hara hino wondi. So ɗo payko ko woolanay mo qissaaji mawɓe mum ɓen, o annda ma on soro e makko, o annda, o annda, o annda. E nder ɗum kadi o yi'ay kadi gikkuuji moƴƴi baabe makko ɗin. O faama piiji buy, o annda kadi ɓeynguure makko nden. Bappa, kaawu, huunde kaari, huunde kaari, o annda no o jogora ɓe. O annda njaatigiiɓe baabe makko ɓen, ɓee ɗoo fof o annda. Ɗum ɗo woni wo si tawii hara mawɗo on e makko hino ɓattondiri. Kono jooni fayda a taway mawɓe ɓen no feere, sukaaɓe ɓen no feere. Ɗum no haray ko huɗɗo ko e waɗta ila nder muraadu moƴƴuru. Idan ko faalɗen ɗoo, ko en ɓatto sukaaɓe ɓen, hiwen ɓe, ne'en ɓe, waajoɗen ɓe, orienten ɓe. Ƴetten misaal e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. E hadiisaaji buy hino ari hollude en ko honno ɓe jogornoo ɓee ɗoo sukaaɓe. Hara non ɗum ɓe waajatano ɓe moƴƴa soodo o soodo. Telen ka hiwgol ɓe, yanugol e boneeji tuuyooji, ɓe maaki, "Ya ma'shara shababi, man istata'a minkumul ba'ata fal yatazawwaj." Onon dental sukaaɓe, kala on e mon heɓuɗo feere dewgal, jombo resugol, yo on tigi jombu. So o waawataa, yo o hooru, sabu hoorugol ngol wonaa sabu haa ɗum ɗumannoo tuuyo makko ngon, haa hara o yanaali e ko harmi. Ɗum ɗoo ko waaju. Ndaaren kadi si tawii sukaaɓe ɓen faljiino, ko honno Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam huuwondirano e maɓɓe? Yalli ko dirii ɗon, immo ɗon, Alla itti fiira e maa, o woye, ƴetten misaal gooto. Ñande goo, Nelaaɗo jooɗii hakkunde sahaabaaɓe ɓen, sukaari ɗon inni, "Ya Rasulallah, i'dan li bi zina, newnan fii Alla mi jeena." Ka raɓɓinɗingol, Nelaaɗo, sukaaɓe ɓen, sahaabaaɓe ɓen immi e makko, Nelaaɗo na hakkitee mo, Nelaaɗo ɓanni mo, haa takko maɓɓe, joɗɗini mo takko maɓɓe. Ɓe lanndii mo, kon ko wi'ɗaa yo mi newnane, yo a yahu jeena. Hiɗa faalana ɗum neene maa, goɗɗo jeena neene maa? Suka o wi'i, "Laa walladi ba'athaka bil haqq." Ɗum ɗon ko force on tigi wonirta, gooto faalaka. "Laa walladi ba'athaka bil haqq." O oye, mi woondiri on nulirɗo ma goonga, mi faalanaaka ɗum neene am. Aha. Hiɗa yiɗani ɗum, Nelaaɗo maaki honɗum? Hay gooto kadi, yimɓe ɓen kadi ɗo faalanaaka ɗum neene mum. Hay gooto faalaaka goɗɗo jeena neene mum. Wal iyadu billah. Ɓe maaki hiɗa yiɗani ɗum ɗon kadi ɓiɗɗo maa jiwo, goɗɗo ara jeena mo, jaatoo mo jeena. Ɗon kadi nafsul jawab. "Laa walladi ba'athaka bil haqq." Nelaaɗo maaki kadi, haray ɗo yimɓe ɓen kadi ɗo yiɗanaa ɗum ɓiɓɓe mum jiwɓe ɓen. Hiɗa yiɗani ɗum kadi honno, banndiraawo maa, goɗɗo ara jaatoo mo jeena. "Laa walladi ba'athaka bil haqq." Nelaaɗo maaki, yimɓe ɓen kadi ɗo faalanaaka ɗum ɗon honɗum, ɓiɓɓe banndiraaɓe mum ɓen. "Atuhibbuhu li ammatika?" Hiɗa yiɗani ɗum ɗon kadi yaaya maa? Laa, ko nafsul jawab. Nelaaɗo maaka honɗum? Hay gooto kadi faalanaaka ɗum yaaya mum. Hiɗa yiɗani ɗum neene maa to sooko, khalatuka? "Laa walladi ba'athaka bil haqq." Hay gooto, Nelaaɗo sama maaka honɗum kadi? Yimɓe ɓen kadi ɗo faalanaaka ɗum honno, neeniraaɓe to sooko ɓen. Bi maana on mo faalɗaa ɗon jeenude ko suddi ɗo, jeenata, on tigi jeenata, wal iyadu billah. Ko imma ko neene goɗɗo, maa ɗum ɓiɗɗo goɗɗo jiwo, maa ɗum banndiraawo goɗɗo, maa ɗum yaaye goɗɗo, maa ɗum neene makko to sooko, ɗii ɗoo. Jooni non no anndirɗaa a faalaaka hay gooto waɗa ɗum ɗon, ɓee ɗoo. Ɓata siɓɓe maa, banndiraaɓe maa, neeniraaɓe maa, Anndu jamaa on fof kadi, yimɓe fof hay gooto faalnaaka ɗum ɗo kadi honɗum. Yimɓe, neene mum, ma yaaye mum, ma neene mum tosooko, ma banndiraaɓe mum, ma ɓiɓɓe. On tuma ɓe Nelaaɗo sallam ɓe hattaali ɗon kadi. Ɓe fawi junngo maɓɓe ngon e makko. Ɓe du'iyanii mo, ɓe maaki honɗum: "Allahumma ighfir dhanba, wa tahhir qalba, wa hassin farja." Ɓe du'anii mo. Ɓe du'anii, "Yo Allah, mi torike ma, yaafo dunubaaji makko ɗin, laɓɓin ɓernde makko nden, reena kadi farji makko on." Suka on o yalti, tawi hannde kadi ko wiyetee zina, o ɓuri añude e aduna makko on fof. Ɓaawo nde o artay ko ɗum o ɓuri faaleede. Ndaare mo Nelaaɗo ɓe ñawndirteeɗo toɓɓere. Ɓe noddi mo, ɓe yewti mo, ɓe faamini mo no o faamira, langage mo o faamirta, haa mettiti mo few. Ɓe convaincu mo no o faamira. Ɓay ɗum feƴƴi honɗum, ɓe du'anii mo kadi. Idan haray ɗen haani kadi du'anaade sukaaɓe ɓen. Hikken non honɗum kadi, wasiya goo mo Nelaaɗo sallam wasiyinoo kadi Abu Dhar. Ɓe maaki: "Ittaqillaha haysuma kunt, wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan." Hulu Allah kala ka wonɗaa. Si a waɗi junuubi, jokkitti moƴƴere on kisan, ɗum ɗon montay bone on. Wondir e yimɓe ɓen gikku moƴƴo. Ko wasiyee mo ɓe wasiyinoo hombo? Abu Dhar radiyallahu anhu wa arda. Haa hin Jarir ibn Abdillah, o waɗa kadi mo fillaade. O inni gila mi naati l'islam, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe yi'aali lan illa tabassama fi wajhi, sinaa ɓe moosa e yeeso an. Moosangol mo, weltoo e makko, wewna, hewroo mo, salmina mo, jaɓɓoo mo. Ɗum ɗo ko holli honɗum? Ko moƴƴugol huuwondiral an e suka on. Hikke no hadis e qissa gooto mo Sahal ibn Sa'd as-Sa'idi o filli, tawi mo tawa Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe addana njaram ko ɓe yara. Tawi paykun no jooɗii ka ñaamo maɓɓe. Mawɓe ɓen no jooɗori ka nano maɓɓe. Eɗen anndi no, toujours, ko neɗɗo on ko yo fuɗɗor ñaamo mum ngon, on no mari haqqe. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓay ɓe nafike, ɓe yari ko ɓe faala yarde kon. Ɓe tutti miran hunkun. Ɓe wawno tun waɗde ko woɓɓe men watta, ko paykoy ni way. Ko paykoy ni. Hey! Ɓe duŋinii mo. Ɓe wi'i mo, "A newnanay lan mi jonna ɓee ɗoo mawɓe wonirɓe telen nano an ɗon gaa. Ɓe yara kamɓe taw si an non hewta e ma ɓay ko a payko." Kono paykun tawi, suka on tawi kam kadi himo yiɗi ko moƴƴi. O wi'i, "La uthiru bi nasibi minka ahadan." Bi maana o faala yarde batte Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam on. O wi'i, "Min non kadi mi ɓurnataa ɗum non hay e gooto e hoore an. Tigi tigi haray mi wakkilaaki." Ko Nulaaɗo waɗi? Nulaaɗo jonni mo kanko miran hunkun. O yari kanko, so ɓe jonni heddiiɓe ɓen. Ɗum no holli honɗum? Considération mo Nelaaɗo mo sallallahu alaihi wasallam maranno sukaaɓe ɓen. Haray toujours sukaaɓe ɓen, wonaa yawre tun, wonaa iññinegol tun, wonaa hawtagol to tun, ka ara o potte to, ka sappo julde dire to, kala ka ara ko dire to, dire to, onon kamɓe kam ɓe alaa geɓal, ɓe alaa haqqe, ɓe alaa teddungal, ɓe alaa considération, ɓe alaa fus. Ɗum no haray haala, ko bee ɓe teddine, ɓe jonne haqqe maɓɓe on. Nelaaɗo maaki, "Laysa minna", jeyaaka amen on tawɗo o yurminaali tosoyɓe amen ɓen, o anndi haqqe teddingol mawɓe amen ɓen. Idan, suka on ko teddin mawɗo on, mawɗo on kadi ko yo yurmin suka on. Ɗi waajuuji ɗo fof, ɗi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam waaji ɗo, ɓe waajaaki ɗo geɗal maɓɓe, hay e gooto ko jannguɗen ɗo kon fof. Ko mi faandi ɗo, wonaa yo taw hara ko geɗal ma tun waajatoɗaa. Yo taw hara si a yii suka no ooñi, foti ko kawtal ma, maa ko mo anndidirɗaa. An mawɗo on, a nodday mo, waajoraa mo doy e hoore teddungal, e hoore needi, e hoore uslub, ñeeñal, e konngol moƴƴol, belajo'o o acca ɗum ɗon. Naa wi'ugol naa ɓiɗɗo an ni, naa geɗal an ni, ko ɓiɗɗo kaari ni. Ma ara ay ɓiɗɗo kaari on ko waɗi, bonna innde makko e quartier on fof. La. Idan haray ko en watta ile ɓee ɗoo sukaaɓe, wattane yili moƴƴa. Ene jeyaa kadi e ñaw sakkitiiɗo on, ɗo en joni docteur Tanu, ko ko wiyetee alfarag, yani farag, temps on. Wonta ko temps on hino wayi wa kaafa. Si a taƴaali mo, o taƴete kanko. Temps on no yaha tun, weetiino ka hino yaha tun, no yaha. Niɓɓa e jooni, weeta kadi jam, ko noon e yaarude. Ko imma waɗa e makko ko moƴƴi, ma ɗum o feƴƴa hara waɗaali makko hay fuy. Kala kadi ko feƴƴi e makko kanko temps on, a yettotaako few. Woɓɓe ni misaal waɗa ko as-sahih, al-waqtu kas-sayli. No wayi wa seyni ko ɗum wiyetee? Ilol, ilol. No wayi wa ilol, o yaafoto. Ɓe innda sayfu on, ko qato on addi on mo sayfu, nana ko sayli. No wayi wa ilol. Si a taƴaali ngol, kaŋol ngol taƴete. Idan ko fanɗen ɗo ka waktu kadi ko e ngeru, sukaaɓe ɓen toujours hara hiɓe jogii programme. Hiɓe janngude ka lekkol, fewndo janngete, si vacances ari ma kiikiiɗe e geɗen ɗaɓɓanen ɓe toujours ka ɓe waɗa formation ji. Alquran no woodi, diina kan hino woodi, langue ji ɗin hino woodi, e informatique no woodi, e métier ji no woodi. Ɗum ɗo fof tawa suka on sowndo o himo jogii ko o jokki. Kono si a mara tun ko jokkuɗaa, si a renaaki tun a jokkay meere. Nelaaɗo maaki, "Ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas. As-sihhatu wal faragh." Neemaaji ɗiɗi, buy hino janfaa e majji. Cellal ngal, kañum e temps on. Idan, hara ko watta yila muraadu moƴƴuru e tan ɓee ɗoo sukaaɓe, wattane yila e maɓɓe, ko wi'eɗen ko yurmeɗen ɓe, hara yurmeende men nden hattaali tun e fayɓe men ɓe jibinɗen ɓe. Yo taw hara kala suka mo yi'uɗaa, mo annduɗaa, a accirtaa mo hoore makko, a waajoray mo no moƴƴiri, a teddinay mo, a moosay e makko, a hentinay yeeso maa ngon e makko. Wano non kadi jannen ɓe, sabu ko jannde nden ittata majjere nden, ko ɗum addata needi ndin, ko ɗum addata on tigi wona hulɓe Allah subhanahu wa ta'ala kañum tun. Hara on yaafoto mi accirani, mi jonna jon micro on docteur Ibrahim Tan, mbaɗan ɗo yewta, en nder kala subhanahu wa ta'ala yewnani mo fii ko yewtiri e oɗo masala, maa ɗum e oɗo mawdu, al-shabab. Haray, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray ɗo, docteur en saati en ɗo tigi, alhaqqu yuqal. Ɓe maaki haray mi yewti ɗo ka njaram ɗa, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko yaminooɓe ɗon o fuɗɗorde, ko ɓe ɓe tawi ɓe faalaama iwde ɗon fuɗɗora ka yasaar ga, ko mawɓe wontiri ga, ɓe duŋinino paykun kun. Paykun kun non kañum jaɓaano. Jooni non haray kamɓe woni telen ma ka ñaamo am min ɗo yewtude o. Haray min non mi lunndike ɗum ɗon. Hara jooni, si tawi on newni, mi naɓa. Na ɗum mi jonna o. Eyyi, haray kamɓe ɗo asara. Haray kamɓe ɓe newni. Barakallahu fikum. Toujours hara jondeeji men ni ko jondeeji tawayɗi ko jondeeji khayru wa baraka. Yo Allah on newnan en heɓugol yankinaare, heɓa tippitaare, heɓa an-nasiha. Ɗum ɗo fof nafay en e ngurdam men ɗam, nafa en kadi e laahara men on. Barakallahu fikum. Wa shakara Allahu lid docteur hada tadhkir. Awa, to ko ɓe newni on nani taw ngulu. بسم الله الرحمن